bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare jaam hiramon hannde ko altini capantati lewru décembre hitande ujunnaji nogasnayyi habaruji moon e ɗemgal Pulaar ɗum noon titruji men ɓurɗuma wonde ko États-Unis puɗɗoɗen ma en duttoto toon New York e Washington ƴeewen kadi hono cour d'appel Donald Trump ñawoje makko contre oɗo debbo biyete Eugene Carroll hannde toon to Washington kadi kanko Donald Trump caɗele méga ɗum noon supporteur uji makko joggidi oɗo sa joni Elon Musk e Ramsaway habaruji men international mana en toon to Syrie en woni ko ñalawma hono délégation Ukraine garduɗo affaire étrangére mum fotti e laamu kesugol ngu toon ngu kadi fuɗɗima ɗaɓɓude wonde ko kala ko woni russinaɓe yo jaltine toon to Syrie toon to Bénin en wayno ko luurodiral ne woodi hakkude Bénin e Niger ɗum noon ko caggal nde kanko mawɗo leydi Niger no yaltetelo wi wonde ko Bénin kadi ne jeeya e leyɗele oɗo sa joni balloje waɗ boniyankoɓe hadde deƴƴire kontinde wonde toon to Niger ko ɗum won titre ji men ɓurɗum wondude oɗo journal ma guere dosuji muɗum joni joni radio jowarnade ka leydi Canada ha Amérique ka France naɗa Sénégal ka Portugal ka Cameroun Afrique Europe Amérique onon fof kettele radio Jowol karaja jangde bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare no min mbinoon e gardindi men ni ene wayno ko habaruji men toon to États-Unis puɗɗoɗen d' abord ko toon to New York hono kamɓe cour d'appel e ñalawma he ɗum noon ko kanko Trump avocat ji makko mbanno appel pour wonde million ngaji 5 ɗi o fawa ko fate o bonnude inde hono biyeteɗo Eugene Carroll bonni inde mum caggal nde on takkunomo kañum hoore wino ko ƴeeɓimo ɗum ko wawi wonde fof ene wayno cour d'appel o wi wonde ko juge avocat ji Trump takki mbi wonde ko kañum hoore mum waɗi won gueɗe ɗe ɗe pewani oɗon juge noon ko juge gonɗo toon to New York biyeteɗo Lewis Akland mbi wonde oɗon juge ala fof ko waɗi ko jiida e ligguey muɗum ko wawi wonde fof ene wayno ko kamɓe cour d'appel oɗo sa joni ɓe calima demande Trump pour wonde ko ɗiɗo million ngaji joyi hono kanko Donald Trump oto yoɓ ɗum e kadi yo sale donc ene heddi oɗo sa joni million ngaji 93 ene wayno ko kanko Donald Trump o tawanoma kadi e ñawore ɗiɗo ɓernde caggal de seedanteji gaari e surtout kadi nde haalluji makko ɗi o haalno e hitande ujunnaji ɗi e sappo e jeenayyi contre oɗo debbo Eugene Carroll ene wayno ko nden kadi kanko hoore mo fawnamo 93 millions dollars pour yo yoɓ ɗum ñawoji ɗiɗi foof kanko Donald Trump ko bannuɗo appel kono ene wayno ko ñawore million ngaji 5 ni kam salama ko siftinde on tan koye hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo e jeegom ko oɗo debbo biyeteɗo Eugene Carroll ene wayno o fottino Donald Trump e nder bisikaji won toon to New York e wiide makko kanko debbo ene wayno Donald Trump memimo kanko kam o wino ko Donald Trump memi e nokkuji makko privé toon to tribunal ɗum ɗo prouvaka gaddan hay preuve goto ko fati ɗum ɗon donc ene wayno ko caggal muɗum kanko Donald Trump kadi omo konti bonni oɗo inde oɗo debbo pour wiide wonde ko oɗo inde muɗum kañum hoore mum ko jiɗɗo tumede walla ko jiɗɗo nawdede rewɓe kanko Donald Trump ɓe o hawri ɓe kadi ene wayno ko e nder ndeɗo ñawore hono juge Kaplan kañum hoore mum yamirino won bandaji kanko Donald Trump wonno ɗum noon ko hakkude makko e journaliste goto mo haala wonde ko debbo ɗo wela memde fof mo wawi memde ɗum ta ala fof ko to wawi ñawoyede taw ala ko wawi hen siftinde on tan ko ɗeɗo ñawoje hayso woni to wonti président kanko Donald Trump walla président bawɗo ni fof tawde ko wona ɗum ɗoji fédéral ko civil ko gueɗe ɗe ganduɗa kanko wawa yafade hoore makko ko fatima ko kanko Donald Trump hande mo ƴefti Elon Musk e kanko Ramsaway ɗum noon ko yimɓe ɗiɗi ɓe ganduɗa woni mo ardini ɗumen département mbiyato Doge oɗo sa joni haalluji ɓeɗon kalaɗi enen noon fuɗɗo waddude caɗele hakkude kanko Donald Trump e yimɓe kadi base makko wiyeteɓe maga ɓeɗon maga e wayno ko yimɓe añɓe kala ko fati immigration kono noon e wayno kanko Elon Musk e kanko kadi Ramsaway won haalluji ɓe kala mbi wonde ko yimɓe ko États-Unis ene sohli addude yimɓe ingénieur uji walla yimɓe joguiɓe ƴoyre no fewi wonɓe caggal leydi ɗum noon e surtout ko hutorade visa biyeteɗo H1B oɗon visa kadi ene wayno ko compagnie ji mawɗi gonɗi ɗo ene surtout gonɗi toon to Simi Valley toon to Californie wiide makko kanko Elon Musk ene cohli oɗo sa joni yimɓe ingénieur uji walla yimɓe joguiɓe diplôme aji mawɗi walla ƴoyre mawde gara toon par ce que ene wayno ko won nokkuji gonɗi toon ha oɗo sa joni mbawa dañde ɗiɗon ingénieur uji taw guitta ɗum koye koko janggete ga e Amérique ɗum noon ko ɗum woni haalluji ɗiɗon metti no fewi yimɓe ɓe ganduɗa kamɓe goni base makko kanko Donald Trump toon to mega ko wawi wonde fof ne woni kanko Donald Trump omo continue hande supportude hono Elon Musk kono e wayno Elon Musk haalluji fuɗɗi haalde ɗi joni e surtout kanko Ramsaway ɗi haalluji ɓe kalda ɗi pour wiide wonde ko yimɓe janggoɓe caggal leydi surtout ingénieur ji gonɗi toon ɓen ɓuuri jogade karallagal ɓen ɓuuri jogade ƴoyre e wawde walla
wallude wonde ingénierie bawɗi arde ɗo ene nafa économie leydi donc en wayno ko kaɗo haala joni nen addi caɗele han no fewi hakkude supporteur uji makko kanko Donald Trump base makko yimɓe ɓe ganduɗa taw kañumen jiiɗa kala ko fati immigré ji naata leydi e ɓeɗo kadi équipe makko mo ƴefti surtout kanko Elon Musk e kanko Ramasway ha hande toon to Washington tugnade kadi habaruji gomriɗo toon to journal biyeteɗo politique o hono kanko Mike Johnson hoto sa joni woni koye haare mawde woni kadi koye tampere mawde saabu hawne ko perde place makko toon to ardade congrès mo États-Unis républicain ji kewɗi surtout kadi kanko Elon Musk ɓe mbawi wullitade mi wonde ko kanko Johnson o fotani nannodire démocrate pour wadde budget mo ganduɗa en ɓe gooti ɗum ma won yontere joni ko ɗum haadi ko gouvernement mo kanko président Joe Biden uddude damma ko wawi wonde fof ene wayno ko waɗa tugnade kadi e haalluji kewɗi gummiɗi surtout toon to républicain surtout représentant biyeteɗo Andy Og jeeyaɗo toon to Tennessee o wi wonde ko Mike Johnson ene foti profitde vacances maayɗo hitande pour wawde miccade wawde kadi ƴewde yimɓe ɓe ganduɗa ɓe wawi fottude ɓe wawi yafanade walla ɓe wawi fontodirde sowona ɗum koko perdre place mum neɗɗo goɗɗo kadi biyeteɗo Andy Harris onne kadi ko représentante jeeyaɗo toon Maryland kadi kañum hoore mum wi wonde ko ene wayno kañum hoore mum ene wayno ko wonani sir oɗo sa joni sen tawi jogori wotandema kanko Mike Johnson représentante goɗɗo kadi biyeteɗo Andy Biggs jeeyaɗo toon to Arizona wonde ene wayno ko kañum hoore mum anda taw oɗo sa joni holno jogori wotirde siftinde on tan ko kamɓe républicain ji ɓe jogui tan koɓe ɓuuri démocrate ene ala no foti e ɗum noon ene wayno ko tugnade kadi hande e haalluji gomiriɗi toon to démocrate surtout kanko Hakim Jeffrey gardiɗo démocrate en toon to suudu représentant ji o wi wonde ko oɗo saaha e ko arete ɗo e yeeso han kadi ala kamɓe démocrate ndeɓe jogori wallude hono Mike Johnson sibou laabi kewɗi ndeɓe ballimo ndeɓe dandimo ballimo haw dandi place makko ene wayno ko janfoto ko wawi wonde fof hay sinde oɗo saaha joni hono kanko Donald Trump o ene wayno ko o supporti Mike Johnson wonni républicain ji kewɗi oɗo saaha joni kañumen cirani sene gortanam pour yo arde suudu représentant siftinde on tan so tawi so yettima ha 6 janvier wonde congrès jogaki ko wiyete speaker firti ko élection ngaji baɗanoɗi ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi jogorani wawde tinede ɗum noon donc certification firti ko yataw speaker no woodi yataw donc kamɓe républicain taw kamɓe ɓuuri wonde jogade kewal joni ɓe mbawi nanodirde pour wotande Mike Johnson walla bawɗo won pour wona gardiɗoɓe oɗo saaha joni donc nden haare woni toon to Washington et surtout henne kadi ko ɗeɗon caɗele hono kanko Donald Trump woni oɗo ƴewde beele holno réglide beele hadde 6 lewru janvier beele kam woteji beele kanko kam présidence makko ne gonɗine kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habaruji men international ene wayno ɗeɗo balɗe walla ɗeɗo jonte ɓennude ko kulol mongol wonande surtout yen ɓe hutortoɓe avion ngaji pour ɗannade ɗum noon ko teskita tan ko ñande dimanche nde hono avion goto jeeyaɗo Corée du Sud yani e ɗum noon ene wari 1jeeɗiɗi neɗɗo 1jeetati neɗɗo wonna hen ko accident ɓurɗo warde yimɓe hewɓe ɗum noon e nder histoire Corée du Sud tugui hitande 1997 ko addi ɗum kadi en ñande ko nogas lewru décembre toon hon avion goto kadi jeeyaɗo toon Azerbaïdjan kañum hoore mum yani toon to e nder leydi Russie e ɗum noon e tugnade ko hono président mo Azerbaïdjan biyeteɗo Ilham Aliyev o wi wonde ene wayno ko kanko o takki oɗo saaha joni ko rusinaɓe kañum en berli missile ɗum noon par accident ene wayno toɓɓi avion on yani sammini ɗum kanko président Vladimir Putin e nder konguɗi kadi jaltuɗo hande journal biyeteɗo politique o mbi wonde ko haalde hono président mo Azerbaïdjan ɗum noon pour wawde gollodir ɗum kono e wayno ɓe mbiyani wonde ko kamɓe goni responsable avion jangol muɗum toon e nder Russie donc jiida ɗum kadi ene wayno ko ñande samedi ɓennuɗo o kadi ɗum noon ko samedi jamma hono avion goto kadi Air Canada kañum hoore mum ene wayno ko waɗi accident o noon hayso warani hay goto ene wayno ko accident kulɓiniɗo kadi ene wonno jeeɗiɗi neɗɗo donc avion onde juurotono toon to Nova Scotia ene wayno ko kañum hoore mum joguinomo caɗele seeɗa te yenn sur koyɗe mum yaltini ɗum e gueɗe banno kono ko wawi wonde fof ene wayi hay goto ma hen ɗum ɗo fof noon ene wayno oɗo saaha joni hono tout Boeing eɓene continue kadi ƴewtade ko gueɗe ɗe ganduɗa henna ɗiɗo avion ngaji fof ko avion ngaji ko Boeing jeeyi ɗum ƴewde holko woni kadi caɗele ɗum noon ko caɗele ɗeɗo kadi mbayri wadde kono noon ene wayno e nder yontere wotere tan avion ngaji mbaɗani hen ɗum ɗo fof ko hunde hulɓinide habaruji men international hande hono kanko gardiɗo diplomatie mo Ukraine ene wayno yettima toon hande to Damas ɗum noon toon to Syrie o wawi kadi fottude hono gardiɗo laamu kesgu gongu toon to Syrie ngu en taw ardi ɗum ko hono kanko ɓeɗo yandinɓe laamu Bachar Assad ñande 27 lewru novembre ɗum noon e nder konguɗi ɗi o haali hono kanko Andriy Sibna o wi wonde ko oɗo saaha joni yidde Ukraine
ko laamu kesu ngongu toon to Syrie ngu yo wat peeje fof beele ne wawa elminde Russie e nder leydi mumen on siftinɗon ɗon ko Russie kamɓe gonno supporté walla kamɓe gonno supporté ɓurɗo mawnude wonande Bachar Assad e kadi nde o laamu makko heftade kanko Bachar Assad e kanko galle makko fof o faati ko toon to Russie donc e nder konngudi ɗi o haali o wi wonde ko régime walla laamu gongu toon to Russie ngu e laamu kanko Bachar Assad o jogino ngu ko laamuji ɗiɗi ballodiroji e surtout henno ɓeydude fitinaji e ɓeydude kadi torture e aduna he donc o wi wonde ko e kamɓe Ukraine naɓe ɓe ngala sikkitare wonde so tawi kamɓe heftuɓe on laamu joni toon to Syrie ɓe mbawi kadi mumtide kala ko wiyete présence godagu Russie toon to Syrie e ɗum ɗon ma wawa wallude kadi ma wawa wallude kadi deejre wonande toon to Syrie mais wonande kadi kala leyɗele goɗɗe gonɗe toon to Moyen-Orient e Afrique e surtout henna kadi ma wawa wallude kadi hono kamɓe Ukraine naɓe ni ɓeydade deeje ha hande toon to Syrie e tugnadi kadi e konngol kanko biyeteɗo Ahmed Chareh ɗum noon ko kanko woni gardiɗo laamu kesgu ngongu toon to Syrie ngu o wi wonde ko fati élection ngaji toon to Syrie wawa miijede ene waɗa ɗo e duuɓi 4 e ɗum noon ko ɗum woni ko haalluji makko o wi wonde ko o ñaagui oɗo saha joni ko kala sanction ngaji international mbaɗunoɗi contre Syrie ɗo ɗiɗon sanction ngaji guitte e kanko waɗa makko o wi wonde ko mo mumtu fedde mabɓe ko Hayat Tahrir Asham ɗum woni organisation mabɓe kamɓe ɓeɗo heftoɓe laamu toon to Syrie ñande 27 donc wawi wonde fof e nder ko halluji ɗo haali wi wonde ko woteji o sikkani so tawi woteji ne mbawi waɗede toon to Syrie ɗo e duuɓi 4 toon to Benin e ministre mabɓe toppitiɗo ko fate affaire étrangère o holli mettere makko no fewi caggal nde fotti hono joɗaniɗo Niger toon to Benin ɗum noon ne wayno ko kanko Chegoune Bakary o wi wonde e nder lettere o haali wi wonde ko kamɓe Benin oɗo saha joni eɓe diwti eɓe calli no fewi takke ɗe ngannduɗa henna ɗeɗon takke kadi haala ko télévision ñande 25 lewru décembre pour wiide ko Benin kañum hoore mum ene jeeya e soodoɓe matériel ko ɗum noon ko kaɓirɗe kadi ɗeɗon kaɓirɗe tawno rokka ɗum hono wat boniyankoɓe pour bonnude deejre leydi toon to Niger ɗum noon ne wayno ko kanko gardiɗo affaire étrangére mo Benin hayso haalani inde hono général Tiani e wayno ko Abdourahmane Tiani ko kañum hoore mum haalno e télé d' abord ko o takki Nigéria o takki kadi Benin o wi wonde ko ɗeɗo leyɗele Nigéria o wi wonde ko kañum hoore mum jaaɓi jokkodirde France pour France waɗa toon base beele ne wawa adde leydi Niger deeje e caggal mum kadi o wi wonde ko Niger hono Benin kañum hoore mum ene wayno sooda kaɓirɗe walla kaɓirɗe ndewne muɗum tawɗe noon kaɓirɗe fayi koye wat boniyankoɓe ko wawi wonde fof ene wayno ko kanko Chegoune Bakary ɗum noon gardiɗo affaire étrangére mo Benin o wi wonde ko ɗum ɗo ko hunde nde fotani jaɓede pour wonde Benin kañum hoore mum nawe takke walla hunde faye muɗum taw ko gueɗe ɗe ngannduɗa henna ko gueɗe ɗe ngannduɗa lundiɗe kañum hoore mum haare nde wonani pour yo jaam e pour kadi deejre yo wone région o wi Benin kañum jogorani jamais jabde takkede e jogorani kañum hoore mum kadi wonde nokku mo ngannduɗa henna fitinaji ne mbaɗe taw fitinaji ɗi henna ko pour bonnude leydi Niger toon to Mali hono kanko biyeteɗo Issa Kaw Jim ɗum noon ko journaliste walla ko neɗɗo kaalowo garnoɗo toon e télévision goto chaîne biyeteɗo Joliba ene wayno ko kanko hoore makko arno toon nde arton ndene o haali haalluji wi wonde ko won image uji walla won ko yaltina e télévision Burkina Faso ɗum ɗon image uji ɗi ne kolla wonde ko coup d'état waɗanoma toon walla coup d'état o jogorno waɗe toon hono kamɓe dadiɓe Burkina Faso ɓe kadi on coup d'état wadde kanko hoore makko haalino wi wonde ɗum ɗo henne ko montage e ɗum ɗo kadi hayno waɗira montage ni wona montage professionnel firti wonde ko coup d'état waɗani ɗum waɗi donc ɗum woni ko adduno hono kamɓe télévision Joliba kañum hoore Burkina Faso kalmisi wi wonde ko ɓe bonni inde chef d' état étranger ɗum waɗi donc laamu Mali oɗon saaha wi wonde ko télévision kañum hoore mum il faut ko udde ɓe kefti licence mum ene wayno ko kanko Issa Kaw Jim guila ñande 13 novembre ko wayno ko naggaɗo ko ñawore makko waɗi hannde noon wonde ñawore nde
o fawama kene wona duuɓi ɗiɗi taw hen hitande ko alay sago won continue wonde kaso duuɓi ɗiɗi taw hen hitande ko ferme ɗum noon e wayno ko takka ko e tugnade hande haalluji ko wonde ko bonni walla ko yenni walla o tooñi mawɗo leydi taw ko leydi janandi ɗum noon e tugnade konngol avocat makko maître Boubacar Soumaré o wi o sikkanno henne ko liberté d' expression ne woodi toon to Mali ɗum noon ko gila révolution bannoɗo hitande ujunere temedde jeenayyi capanɗe jeenayyi goho kono noon ɗum ɗon donc ene wayno ko ɗum ɗon de ko koyɗol wonno ko wawi wonde foof kanko kaw Issa Kaw Jim ene wayno haysindo waɗi lewru e feccere caggal kaso tuggi tan ñande 13 novembre ha hande omo heddora lebbi 10 il faut ko continue wonde toon to kaso haade makko yaltude sibabu nde o tooñi tugnade gouvernement Mali ko haalti o tooñi gardiɗo leydi janandi habruji men international cakkitorɗen ko toon to Guinée Conakry ɗum noon tugnade e habruji jaltude e journal biyeteɗo actualité Conakry ɗum noon mbi wonde ko en wayno ko oɗo saha joni hono enquête aji ɗe mbaɗe toon hono kanko gouverneur banque centrale mo Guinée biyeteɗo Karamoko Kaba e kadi homme d'affaires Mauritanie naji gonɗo toon Yakuba Sidia gardiɗo société goto biyeteɗo MSS sécurité ene wayno ko oɗo saha hande ɓe goni koye enquête ɗum noon ko taw ko affaire tonnoji nayyi kanŋe majjuɗi taw valeur mum ne hiisa ha ken wona $4 million tugnade hande journal ko haali mbi wonde ko kanko gouverneur banque centrale mo ko kanko waddi feere e ɗum noon e nder circuit goto kanko gardiɗo société biyeteɗo MSS sécurité ene wayno ko kanko nawata kanŋeji ɗum ɗon toon to Dubai ɗiɗon kanŋeji taw gujjaɗi ɗum noon e ballodira kadi patron syndicat national des orpailleurs gonton de Guinée biyeteɗo Tidiane Koita tugnade hande journal ko haali ko mbi wonde ko enquête ɓeɗo yimɓe tato nene continue hande ene wayno kadi ha hande hono kanko Tidiane Koita noon kamɓe ɓe joppa koɓe takka en kanŋe majjuɗo ɗum noon tugnade hande journal ko haali kono hono ko fate Karamoko Kaba noon ko jiida tan e kanŋe majjuɗo hono kanko gouverneur banque ene wayno ko takkaɗo ɗo o wawi fewnude biyeji kalisaji taw biyeji banque donc e wiide mabɓe ɗum ɗo kadi ko réseau mo ganduɗa en hewɓe hohoɓe wonɓe banque centrale toon to Guinée kañum hen koye men jeeyanama ɗiɗo affaire uji bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Djiwo Sare ko ɗi habruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar e oɗo ñalawma altini hawri ko 3 lewru décembre hitande ujunnaji 2024 ɗum noon ko ñalawma goto heddi hadde hitande mayde ɗum noon ma en gatu janggo kadi habruji moon e ɗemgal Pulaar yen mbaali jaam musidɗo moon Amadou Touré haaldanomo yen mbaali jaam on jarama